إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وهو على كل شيء قدير اللهم صل وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه وعلى سائر من اكتفى أثره واتبع منهجه بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أيها المسلمون اتقوا الله عز وجل وتوكلوا عليه في أموركم كلها عن ابن عباس رضي الله عنهما قال كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم يوما فقال يا غلام إني أعلمك كلمات احفظ الله يحفظ احفظ الله تجده تجاهك إجازة أنت فاسأل الله وجزء أنت فاستعن بالله واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعك بشيء لم ينفعك إلا بشيء كتبه الله لك وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء كتبه الله عليك رفعت الأقلام وجفت السوق وفي رواية غير الترمذي احفظ الله تجده أمامك تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة واعلم أن ما أخطأك لم يكن ليصيبك وما أصابك لم يكن ليخطئك واعلم أن النصر مع الصبر وأن الفرج مع الكرب وأن مع الأسر يسرا eneti Allahu azza wa jalla en tora mo walla en ha yakeji men o yafana en zunubaji men en tora Allahu azza wa jalla rena men sharu nafsi men e kalude kuude men mo Allah hanisi wala majjino mo e mo Allahu azza wa jalla majjini wala hanisi mo en sedi wala deto be ko sina Allahu azza wa jalla goto wala kawtida wade wal mako en sedi annabijo mako Muhammad sallallahu alaihi wasallam dum jaare mako dum nelado mako Allah salatu annabijo Muhammad barkini do mako e do alon mako e sahabo mako e be tokkida annabijo be mbode nga hayne dangal Allah wiya no nuddin bi Allahu azza wa jalla huli Allahu azza wa jalla bana no hande o hulirte tata ma e sewno don julbe bawdon burdum sahugo bolle paddum bolle Allah kanda budu kadum kanda annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko buri Allah go bi adamajo o rewirta Allah o rewira Allah be hunde fuddande hadina kala hunde fuddande hadina pat inde mare dum bid'a kala bid'a pat bodum majjere kala majjere pat yarani te wal iyazu billah derrabe huli Allahu azza wa jalla hakala yakeji mon tuge do Allahu azza wa jalla hakala yakeji mon hadith ibn Abbas o wi o filli hadith o wi lati yande fere bawo annabi sallallahu alaihi wasallam yande fere annabi jowi mo yango an sukajo mi do andina ma kalimaji renu Allah Allah renama renu Allah tawan Allah mai yeso ma to atorantaru Allah fere mum to dabbisan wallinde turu Allah dabbuturu Allah wallinde fere mum andu fayin ummato rende fumarto de mufti do de nafama be hunde no famdi pat de fotane nafira ma be hunde mai seto Allah mindani ma hunde mai ena non boto nini ummatore ma nde fumare nde mofti hande torra ma be hunde no famdiri pat de fotande torra ma se hunde to Allah windi de doma annabi jom wurfi atil aqlam wa jafati so hunde pat arti winda ma de yibo yori hari wa ghairi tirmizi o wi renu Allah tawan Allah mai de yeso ma anda Allah yake de hoyi Allah mai woti masibo tay ma Allah mai anda don anda masibo mai do to atori mo o jabante torne ma andu ko wofi ma hunde mai nane fu Allah windi de batama andu boto de hebi ma nane funde man de fatano hade de ko Allah windi anda fayin wala inde de wondi be munyal huncane go de wondi be me tamberam sari mar wondi be hoyane derde abi hadisol lodum hadisol ma pindiwol tilimgol hade de ko laran bi adamajo ha wondi go be Allahu azza wajal be aynu go Allah yakeji mum e aynu go ta haqqi tagli Allah e bi adamajo yofana Allah fi mako o tuga do Allahu azza wajal o wotina Allah de wal mako e non bo hadiso ma de holla men tagle de fumaje de tampude de fumaje de mari haaji ha Allahu azza wa jalla derrabe wada boti jappande tati gelle hurtita hadise hollo boti arande mayni hadise hollo holla men bi adama se o yankina ta o mara mawnitare ga nabi sallallahu alaihi wasallam ado do wamde hosi mo yowi do wamde way ma wamde annabi do way do wamde hosi mo way mo do wamde be do ya be mako be yewtida be mako bingel dubi sappo mala bo sappo e gelle do holla bi adama tata o mara mawnitare no yotti pat daraja Allah ki ma pat dida bol may bi adama sew mara hoyende o marda bikondo o sobira be mabbe o endabe ngam annabi sallallahu alaihi wasallam hatu may do way mo do wamde go be yewtida do wasa mo holla mo ko nafata mo hatta kanyo en nafsira be may ha hande ga annabi sallallahu alaihi wasallam do Allah mani mo wala kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik annabi jo to nini bende ma don yarti bende nyaande yimbe pat dogga acce masalan do holla na banda ma modibe be imam e be mabbe khutba do khutbo be ajulurde se be itta mawnitare be yankina na takli Allah be wonda be gondal bongal ena non bo derda be afayin bi adamajo hani
ɓingel pamarel o watata rabbude bondi ha ɓingel kañum bana annabi sallallahu alaihi wasallam wati ha ɓingel o wati tawhid lamdi ha ɓernde mako e non bo derraɓe goɗɗo hefta jumlaji pamari de ko a wawata a wolwana ɓingel ma fa wawata dursugo a wolwana be wolde nde o famata o dursa de ko a wiyata mo kaza o tabbita ɓernde mako e non ɓi adamajo tata o ɗawa andal mako mi kam mi jangita ɓikkon mi kam mi wollata ɓikkon ko nafata ɓe la kamɓe ɓuuri hanugo hollego e non bo derraɓe to goɗɗo wolwana goɗɗo ɗo hani arta a wolwana mo biccatama ko nafata mana ngam ha a taskina o taska o fama o yiɗa hunde may nga annabijo sallallahu alaihi wasallam wallimo kalimatin yanfauka Allahu bihin mi janginte kalimaji Allah naftirte be maji ɗi nafete ɗi nafan julɓe Allah derraɓe ngam ha Ibn Abbas o taskana ko annabijo tan mi moytugo e non bo derraɓe goɗɗo to aɗo wondi be goɗɗo ɗo konoye habdu a nafa mo laaɗo ɓeɗo wa'idi wamde annabi sallallahu alaihi wasallam yeccimo ko nafata mo nafi men enen bo ha dargal amma goɗɗo wa'ida be goɗɗo mota daga haɗo ha duwala toyte gure ɗo pat ala Allah wala ton ko nafata ɓe wala ton bandama mota may nga pat maga nga musique ji ɓeɗo dukka musique ji on fota on famrama sakko Allah rene hani nde kam ɓi adamajo ko mojo ta jodi be ɓi adamajo a nafa mo e non derraɓe banni ɓi adamajo o watana ɓi adamajo ko artirta ko larani aqida kalimaji ko annabijo yeccimo ɗo pat ko larani aqida on ko moye reni Allah ha fayin Allah renan mo ko moye reni Allah renan mo e ko moye ɗaɓɓitira Allah walinde Allah wallan mo e non bo derraɓe ha kalimaji ɗe nani ɗo ɗi nafi fakat be dungay Allahu azza wa jalla annabijo mo allimuka kalimatin yanfauka Allahu bihin miɗo yeccama kalimaji Allah waɗan kalimaji ɗi nafama ɗo ɗo nga ha holla men tilmenam hadise wollo bana kalimaji nafiri Ibn Abbas ɗi nafa men enen bo ɗi nafan ɓikkon men be zuriyaji waroɓe inchallah e non derraɓe hadise wollo ɗo holla men en tuga dow Allah kala yakeji men pat en jongita dow Allah ha kala yakeji men pat en tammora Allah tan en tammora ko luti Allahu azza wa jalla e non hadise wollo ngol ɗo tabbitina men kuuɗe ɓernde en tuga dow Allahu azza wa jalla en ɗaɓɓitira mo wallinde en jongita dow Allahu azza wa jalla en hula Allah may feere maako en tammora mo feere maako ngam ɗon woni ngena ɓi adamajo ɗon bo asli aqida ɓi adamajo e non derraɓe moyɗi Allah rena mo ko mettata mo ko sunata mo e sharruji e ko torrata mo ɓawo to sababuji ko hisnata mo malla bo ko torrata mo may ɗo o rena keeri Allahu azza wa jalla Allah umri mo hunde o waɗa Allah haɗi mo hunde o dayta to yiɗi Allah may rena mo ko mettata mo ko sunata mo ko torrata mo be sharruji ɓawo ho sababuji labɗi o tuga dow Allahu azza wa jalla o rena dina Allahu azza wa jalla e non derraɓe ko moye reni umroji Allahu azza wa jalla Allah umri mo hunde o wi oɗo waɗa hunde may ngam Allahu azza wa jalla o heɓan samaroji ɗiɗi ma pindiji ɗiɗi Allah renan mo kala ko mettata mo pat derraɓe wallahi lazim a tawa hiɓe feere a lara ngena pat a tawa kamɓe tumɓeɗe sey wala ko mettata ɓe wala ko sunata ɓe ko waɗi kamɓe kana ɓiɓɓe adama na ɓe ɓiɓɓe adama e mo renata ɓe Allahu azza wa jalla no renata ɓe wala ko sunata ɓe Allah renan ɓe kala ko sunata e pat kala ko mettata e pat Allah renan ɓe ko waɗi nga ɓeɗo reni umroji jamira subhanahu wa taala nga annabi sallallahu alaihi wasallam ifazillah ya faska renu Allah to a ren dina Allah bo renete de kala di Allah renama renu dina Allahu azza wa jalla ɗo ka hakko sali e non bo ko warata bo Allah may wallan ɓi adamajo ha sani mako ko warata Allah ɓangiɗo foɗanan mo khayru ha nokkude o tammata nga o wimo ifazillah tajitu tijaha renu Allah tawan Allah may ɗo yeso ma nda Allah ɗo ha yeso ma Allah may nanan bojjima hisnete wala ko tawatama ne ka Allah renete ya ko sali e non ko warta bo Allah may wondan be ma aynete foɗante khayra nokkure woni pat bote sappo joyi may ɗo holla min tafsiru li ma'iyati llahi azza wa jalla bana masaba himɓe ahli sunnati wal jamaa ɓe Allah ɗo wonda be takle mako huloɓe moɗo gondal feere kanjum kam khasa Allah ma hertori jeya mako muminen tan nga en laarati jaha a tawan Allah yeso ma amama yeso ma a tawan mo wangere ma o renete o anete yake saɗima to tawi ma holli Allah ɗo wonda be mumini en to yake masibo tawi moni Allah wonda ma ko laala solution wangal kala ko ɓelli o pat Allah waddan solution amma to goɗo hulta Allah yofina o be takle goɗɗe kañum Allah ɗo wiya wa tawakkal alal hayyi allazi la yamut tugu dow Allah mo mayata la ta'khudhu sinatun wala nawm Allah ɗanata Allah gomata Allah mayata iri dow mako na tugata ha yakeji ma derraɓe ko mo tugi dow ko luti Allahu azza wa jalla Allah ma yofitan mo be hunde ma o tan yargo bone ko ɗume a wiya min patron am a moymoy am a kuugal am l'école am jangirde am kuugal am
boutique am jawdi am ɗo pat ɗum timmode woɗata gaw tugi dow moy kuluti dow Allahu azza wa jalla deka Allah kabi tugu dow geto mo mayata moy Allah may la ta'khudhu sinatun wala nawm Allah ɗo ɗi nangatamo o ngongata o ɗanata deka holli me derraɓe himɓe huluɓe Allahu azza wa jalla Allah wonda meɓe ha kala yake je pat derraɓe hadisol en famiri mboɗenga duniya be mboɗenga lahira ɓi adamajo woɗa ha duniya ɗo o nana belɗum ha lahira ɗo ɗum fodde bedede no reniri keri jawmirawo subhanahu wa taala oɗo ɓurete aynugo keri jawmirawo subhanahu wa taala kankon Allah ɓurata renugo an bo ɓuran wayde aynugo keri jawmirawo subhanahu wa taala aɗa waɗa umroji aɗa deta kale kanko bo an bo ɓuran mo ha Allahu azza wa jalla anon Allah may ɓurata aynugo nga kañum waɗi hadis man ihfazillah ya faska renu Allah renama renugo Allah yo annabijo mo renu Allah renama annabijo yofi ɗum non wiyemo Allah may renete ha jamuma renete ha ɓikkon ma ha jawdi ma ha dina ma pat annabijo renu Allah renete hollima Allah renete ha kala yakeji maɗi fu maji duniya be lahira renu Allah renama nan koye fami ya faska ɗo tan Allah renete ɗo waɗume ha kala yakeji ma pat Allah renete e noon derɗaɓe en fami hadisol ɗo en fami en tabitini ndiyal ashakuru ga Allahu azza wa jalla ɓi adama so waɗa hayru ɗo waɗa ko Allah may umri mo oɗo deti kale jawmirawo subhanahu wa taala Allah ɓangiɗo wettan mo dow kuuɗe maako ɗo Allah may walla mo dow kuuɗe may arande nden o waɗa kuuɗe go bo Allah may bo to waɗi ɗe bo Allah may jaɓana mo Allah may walla mo o rewa ɗum o ɗowtana ɗum o dayta kale mum Allah ɓangiɗo go lora jaɓana mo dewe maako go tatagol may Allah lora hokka mo mbar jari dewe may duniya be lahira laaru subhanallah Allah hoynanamo walla mo waɗa to waɗi go bo jaɓanamo diwal maako hokka mo mbar jari duniya be lahira ha mbar jari maako ha duniya Allah may rena jiyaɗo go hoynanamo kala ko saɗi pat ɗon Allah yittata jiyaɗo maako eno noon derɗaɓe sappo jeɗati ɓi adamajo ɗo se o husitina Allah o tora Allah ha hajeji maako patta o husitina ko mojo o tora ɗum haaje maako la tanzil illa billahi wahda haaje ma pat aje yippina haaje ma c'est dow moy c'est dow Allahu azza wa jalla annabi jewimo ija sa'alta fas'alillah to a toranɗo toru Allah feere mum haajeji ma pat Allah tan himɓe feere tan ma to tori takli Allah ɗo ko takli Allah me foti waɗanamo kay toru Allah feere mum Allah may kankon hokkata mo muuyi o haɗa mo muuyi hade dey annabi jewimo to a toran toru Allah feere mum to a ɗaɓɓitan wallinde ɗaɓɓutu Allah wallinde bo ha Allah feere mum ɗo ɗum ɗuyadi be ko o wiyata nde sappo jeeɗiɗi iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Allah man tan min rewata Allah man an tan min ɗaɓɓitirta wallide wallu amen enen noon derɗaɓe wiigo to a toran toru Allah feere mum torugo Allahu azza wa jalla ɗum mooɓi darajaji feere feere marɗi daraja ɓi adama se o toskitina Allahu azza wa jalla o holla Allah ɗo mari haaje ha mum o husitina Allahu azza wa jalla o holla kanko ɗo talakajo o jurumɗo o holla kanko ɗo wala dabare o wala sembe kala ko Allah hokki o pat na ɗum sembe ka moy ha Allah to hunde may ratti mari sembe bo Allah hokkatane sembe o woynana Allah gikke o wiya mi tori Allah Allah hokkatam mi tori Allah hisnami Allah may hisnatam miɗo wonti be Allah wala ko tawatam yangenamam ko wiyata bannima ɗo banniya nafsu mako o tuma nafsu mako o rammiɗi ha dede ko larani ko Allah may waɗani mo o anda daraja Allahu azza wa jalla o anda kanko ɗo o wala torra o wala turra o wala nafu Allah on tan nafata ɓiɓɓe adama Allah tan hisnata ɓiɓɓe adama derɗaɓe en wi ɓi adamajo ɗo o anda banniɗo kañum la hawla wala quwwata illa billah kañum annabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu la hawla wala quwwata illa billah kanzun min kunuzil janna o anda wala bawɗe seto Allah walli mo moƴƴere aran be daga fa wodani Allahu azza wa jalla hadis on ɗo holla men ha fahin ɓi adamajo no yotti pat o jawdi daraja ha kuuɗe ha ɗume andal ko andi pat dhaifun la yalmiku nafsi hawlan wala quwwa o tampuɗo jurumɗo o marane hoore mako dabare be sembe to nyawɗo ni o nasa ottugo Allah yakki may ka o andan Allah miɗo otta tami maya Allah ta mbarama nyawɗo mi yamɗitani Allah waɗanam nini Allah mi waɗa nini yakki may ko wiya o nasa istighfaru fu ɗume ɓi adamaji pat balle ne ka holli men ne ka ɓi adamajo la hawla lahu wala quwwa hatta wallugo hoore mako wawata no wallita tagdi gondi feere ko walli goɗɗo ɗo o waɗani hoore ma kanko on to muminijo ngam walliti hoore may ngam walliti moy hoore mako goɗɗo wala wallinde walla goɗɗo seto Allah walli mo
jamudo mo kada mo jamu Allahu azza wa jalla mo riskita mo Allahu azza wa jalla mo kada mo andal Allahu azza wa jalla ne ka bi adama jo fota walla hore ma ko seto Allah walli mo sapota walla godo derda be faida nugo se tati hadise wollo wala min mas'alaji didi ma pinde didi bi adama jo do mari buka o buka do Allahu azza wa jalla o wala kanko do ma ande yitere o wi'a kanko do wala haji Allah wala fofde ma ko juude Allah woni fofde ma ko juude moy jamu ma ko to ajuude moy woni Allahu azza wa jalla mu hisnata mo moy ha Allahu azza wa jalla ne ka holli ma bi adama jo o do mari haji ya Allah Allah bo de men wala ko wallirta Allahu azza wa jalla ko peten holla men ne kam bi adama jo ta tammude ma ko takle pat o husitna Allahu azza wa jalla tan hajeji mako enano bo derdabe godo anda fakat Allah do kam mutagi men do kam dewe men rebirta mo do kan gana famen en tuga do mako en tammoramo en doggitiramo en toramo do pan gana famen en non gana fa Allahu azza wa jalla kalimaji ya nabi sallallahu alaihi wasallam jangini ibn Abbas do rabbabi adamajo sembe kayo tata mu'minin do be sembitbe be wulata nyawu be wulata mayugo be wulata talaka ko be wulata ko no mejum be ande be ronti be Allahu azza wa jalla to be talkidi be kanjona Allah mai suftani am mi do tora mo jeyta mi amma to jeyta bo Allah mai do felatake laysa law ma yafal be yamata Allah ko de wadi kaza do rabbabi adamajo sembe be susal kayo tawa himbe fere wallahi be wala iman do be hulal ko dum mejum kala ko woni be hulal sai Allah tan mu'mine bo be hulata ko dum mejum sai Allah tan don différence ata mu'mini jodana do di belli o ya to pat ko andi Allah don la hawla lahu wala quwwata illa billah derrabe anabi jo rabbiya derkeje do susal be sembe o mara susal nafsu mako ko moy hostore mo jippini ko luti Allahu azza wa jalla o dogitiri ko luti Allahu azza wa jalla o ha walla mo o andi banni ma do o luti dawa amma mu'mini jo o andi kala ko tembo pat hunde enani ma de o fatamo to ne wofi mo bonane bodume hunde ma de batamo be ma bi adama jo hebira sembe ha hujja mako banda ma ha motibe modibo so andi Allahu azza wa jalla Allah wata ko dum mejum ha jude mun ko dum mejum biyati maqadiru mo kulliya o hulata wi go gonga nga woni tagle me padde fote na mo seto Allah wodi de nafamo de fote bo de tota mo seto Allah ma windi no nane mo torra me tawonno mo to tay mo bo do gonga Allah ma warti mo be torra ko tay mo maydo annabo ne barama ngam dina Allahu azza wa jalla annabo ne torrama annabi jo meeda ma wuro mako do wurta makka wayti o titi mo laari makka o wallahi makka wala wuro mi yottima sinangam be mediam wallahi mo wurtata ma chama odani belli ma wuro mako na onanay ne ka holli ma ne kam banni mu'mini jo marta sembe ha yake mako ha hujja mako be haadi woni gola wala Allahu azza wa jalla e hakala ngena mako pat o andi don di be Allahu azza wa jalla fayda no gasa joy mu'mini jo gomdo do o rewan Allah hakala yake ji mako pat yake do hoyi o do rewa Allah yake sadi mataymo o do wondi be Allahu azza wa jalla kayo annabi sallallahu alaihi wasallam wasi ibnu Abbas radhiyallahu anhu ta'arraf ila Allah fi raha yarifka fi shidda do dum tilim dum derrabe be wata horem himbe burna pari yake sori mabbe do yaha be anda Allah be anda ko mojo be anda umro jawmirawo be anda kale jawmirawo to masibo taybe Allah ilbe do Allah falata be to adi Allah mai anda ma yake masibo tay ma do an bo yake adu jamdi adu yaliri wala fitina a jangal Qur'an anafan a wadan sadaka a wadan kaza yake da masibo tay ma an bo Allah na bojima hakaza تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة درابي أما ترى جلبه بنا هي فربه مشركين الله من حالما بأسورة العنكبوت فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون كم يرشبوا أي كومبوال بدون الكومبوجي عند تيكوجرو بمبجرو هو سبب بنا جلك كومبوال ما يولان به بترى الله بيسمع من الله أنت من ترى يسمع من يا كمل بيولا بيبقى ولا eneto yake ma Allah mesne be betti fo model falamma na jabal al bari jahum yushrikun to be warti fo model ni be ata be dubi Allah be ana shirku jibara ko mojo amma jullo yake wilima do wondi be Allah metti mo wondi be Allah hakala yake jima ko kan faida ko tokkata bi adamajo wallitirigo be Allahu azza wa jalla dum kuude bernde on wato daga ta ko bi adamajo toggi o dabbitira hunde fere walla ma ko luti Allah wajasa anta fasain billah to bi adamajo en wi hosi fima ko jogiya do ko luti Allahu azza wa jalla wadani Allah shirk Allah mai bodu jalmo
bay gode sembe je o base de mum do sembe may do wartan huwata yake may do warta o jurumdo sembo jitan kayan annabi ko je santa fastain bil hadith o do holla min ha fayndi adama joni al qada wal qadar wonko Allah hoddiri windi balle goddo ngurdam mako nyamdu mako yar mako ko o hebata duniya pat Allah windi daga wara duniya sai o nudida banni do bodo de hadith mo holli men de me non der arkanul iman ko Allah windi tan do hoddirore nde wata hoddirore bo to ni matayma illa bi shay'in katabahu Allah lak illa bi shay'in katabahu Allah alayk annabi mo seto Allah windi hunde may de tawannoma malla bo Allah windi hunde may nafu de tawannoma malla bo hebanno de yoda hebatare derrabe do dum fodo citta be bi adama joni kato Allah windi kuje barka mi joda siru kai non andi Allah mi windi ko dume amma anda ko Allah mi windi do masi akida aidi riskuwa huwa aidi anda si a janga ko andi pasi a wada sababu law a hokita Allahu azza wa jalla me fere boy makato Allah windi ko dum kam jodare bana mutasawifa masalan himbe sufiya do himbe huwata do jotta biya makambe ka to Allah windi hunde pat a heban to Allah windi am hunde heban to Allah windi bo hebata Allah do sadum woda banni do tawhidi bubi ko samdo wuli wi'a hami nasta non to Allah hodiri mani nasta maya anda ko Allah mai windi mai bena fasi a cida huwa labar nabiya mi tugi do Allahu azza wa jalla ne ka torgo Allahu azza wa jalla beda be sigo Allah wallinde do dum kude bi adamajo Allah mai warjiran mo be maju bay gono en hosa misal bi adamajo en hosa misal be ngesa o wari o remi ngesa mako o ino wari kude pat ne wari nyami ngesa mako patimmini o wala bawde nangoja mo ngesa sakko bam bawdo wi'a me banni Allah hodiri Allah warjiran mo kude mako jo yari bone pat Allah ko mo barjari al akhirah kala ko a waɗi pat a huyude maɗan himɓe waɗi jaftima hollima sembe Allah hokkite mbar jari may nde ka derɗaɓe torgo Allahu azza wa jal ɗum hunde tilimde masine enen noon derɗaɓe hadis ɗo holla kuuɗe terɗe be kuuɗe ɓernde be dogitirgo Allahu azza wa jal hadis o ɗo holla men fahin capannati ɗo holla men en yerda hoddiroji Allah to Allah windi hunde domal sey a hoddira accident tawi goɗɗo Allah on windi hoddiri goɗo wiyata bo ɗum hoddiro se to ɗum waɗi hoddiro ka se to hunde waɗi nda ɗum naɓe banni Allah hoddiri hoddiro ka ɗume hakko saari amma ko warata a wiyata ɗum hoddiro na anda ko warata ɓe feere wiyama wallahi min kalenami pat banni Allah hoddirdami mi talaka en e fewre bana mare no andirtanaɗo ka ko warata ka anda ko saali a wiya Allah hoddiri wallahi wane o habdi o tiɗɗo o habdi fodde bawde mako wala ko wiya o maayi o riskay to ɗum hoddiro dow mako nasali amma Allah ko mbar jari tiɗal mako derɗaɓe hadise wollo ngol ɗo holla men en mara yaqin billahi azza wa jalla en mara yaqin en gondina kala ko Allah be ko annabijo pat en gondina en bo en gondina kuuɗe Allahu azza wa jalla derɗaɓe ɓi adamajo maran muyo Allah maran muyo wama tashauna illa an sha Allah ayida hunde a waɗa hunde a mara haaji a cita nda ko a waɗata Allah hoddira hunde feere muyo Allah tan waɗata na ko a muyi si a tabitina bane enen noon derɗaɓe hadisollo ngol ɗo rabba mangu Allah ha ɓerde men wa anna ma sha Allah kana wa ma lam yasha lam yakun ko Allah muyiɗo ɗum waɗat ko Allah muyi ɗum waɗata enen noon bo derɗaɓe to Allah walla ɓi adamajo ɗo sey o mara muñal ha kala yakeji mako pat o muña o muñita nafsu mako ha dede hunugo nafsu mako e ha kuuɗe mako e ha rewgo Allahu azza wa jal to waɗi bannima ɗo Allah may bo wallan mo amma to goɗɗo wala muñal Allah wallata ɗum enen bo derɗaɓe tiiɗan be kafal be hultorgo waɗata ngam Allah wallama himɓe feere tamma kafal riskinan malla bo to hultor satigo ɗo Allah ma hisnan mo pat hala mere Allah kam wiɗi me goɗɗo muƴo tan o wallata toni ni derɗaɓe dammuɗe pat maɓɓe ɗe maɓɓari ɓi adamajo ha e pat ha ɗo kubli ha e pat yata sanima yata ko andi pat yata ko amen pat yata husdi pat yata andu to a wiya kayi Allah on mari dammuɗe may ɗo maɓɓita nde hay ɓaɗi men de ende wa annal faraja ma alkar annabi ji mo andi huncanego men tamɓeram ɗo ɗum woddi be suno to a suni masin ɓernde amen tiwi Allah ɗon ɗo bo nga ha ɗume Allah may maɓɓitama dammuɗe pat derɗaɓe hadis ɗo rabba ha min tata en mara ɗume tawgo gike goɗɗo feere ka tammani o dargal daran yake covid wanga ɗo tamma dargal daran yo Allah ye masibo dargal duniya timmi ɗume ko ɗume on ton
ɗume a wurtorta wala no tawde gikke wala yeso mi rawi layla gawnu kafirun wala ɓe tata gikke sey yimɓe heferɓe a wiya Allah ɗon o witan ñawɗo Allah ɗon o wisna min o wisnan komojo o witan masibo may Allah ɗon Allah won ñawɗo o ñawdan Allah woni rewno renan bani julɓe woni hande na bani julɓe Allah woni o wiyamo kanko o wiyama ñawɗo kaza o hisnatango kaza o hisnatango kaza Allah to ayna Allah to Allah Allah ni goɗɗo butel mako meɗo wiya kañum hisnamo ñawɗo o wiya Allah renatama amma ɗo ka sababu wondi waɗi ɗo kada kilo nangan amma ko hisnatamo kanko leppollo ko hisnatamo so nde yawgo jahangal ko hisnatamo gorko nini derɗaɓe seɓi adama o wiya Allah ɗon Allah hisnatam a taw sababuji kisnama wiya Allah hisnan hunde ka ɗum sababu mere derɗaɓe no masibo hottiri ɓi adamajo pat no yottini ɓi adamajo pat o anda Allah ɗon o woɗinan Allah gikke ngam mettam ɓeram ɗo no yotti pat Allah waddat farat enen bo annabijo wa alam anna al farja ma al karb andu huncanego ɗo ndiɓe mettam ɓeram ɗo ɗo mooɓi kala sani ngenan ɓi adamajo pat ɗo ɗum ɗum albisir on ha mo mettam ɓeram tawi sunoji wari juugotiri dow maako o anda Allah huncanan mo ko ɓati ala inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin o wiya huncanego jawmiraɗo ɗum ɗo ɓati ha mo en ha yimɓe panna ha waɗoɓe hayru enen noon ibnu rajab rahimahullah o wi huncane hadis o ɗo hunci ɗo hulfiniri mettam ɓeram be huncanego saɗede ɗo ndi beɗume hoyede to saɗi ɗo hoyan ni ka holli men mettam ɓeram no mawni pat no yotti pat no yottani ɓi adamajo pat o anda Allah on ɗon oɗon dibi Allah wala ko tawtamo ɓay ɓeɗo ɓi adamajo ɗo oɗo ɗo masiboji mako ɓuuri ñiwa dow ɓandu mako kanko yen bana ñu eɗon ɗo wanca dow ɓandu mako andi oɗon dibi Allahu azza wa jalla Allah ittan ɗum Allah may ɗo andi yakeji mako o huncanan mo amma enen hande warti masiboji peetel bana ñu oɗo wanca dow ɓandu ɓi adamajo o laara bana hosere ngawno ɓe yowi dow mako banni ayi masibo Allah yofani dow am a fota ɓe goɗo polumji ɗuuɗi kai saɗiɗima ɗuuɗi marori naawi moye naawi marori naawi Allah waɗen koye sodira ɗiɓe feere himɓe a koɓe ɗo ñaama himɓe ari eɗen ɗo ñaama marori naama ɓe kuje no naawi riyama ɓe fano disre ndiyam jalɗo andi mere a wasa yewta ndiyam no masibotti pat andu Allah ɗon tata jooɗa a woya gujji ɗo ɗacca gujji mo a fotti pat banda mamaɓe yake wallahi kai affaire jiyata samusas mi baraji Allah nan so yata ɗo yeccu acca mo yeccata min komi waawi yeccu Allahu azza wa jalla hakaza derɗaɓe acca en acca wokugo ɗo enen ɗo nder neymaji ɗuɗɗi masin e ndetata Allahu azza wa jalla malla bo ɓurna pat etata Allahu azza wa jalla wa qalilu min ibadi shakur famni nder jeyaɓe Allah ɓeytata Allah derɗaɓe ɓi adamajo ɗo tata o ta'a gikke ha gena mako min ka jonta ka kayi mi andi min kam kayi ɓernde mako jongida be Allah Allah ɗon di mako ɗo he'imo ɗon haqiqatu tawakkul wa tawakkal al hayy allazi la yamut en wolwi en lowolki ayro cuugu dow Allah mo mayata Allah ma ɗo yiyama ɗo andi yakeji ma o jititama hadis oɗo holla men derɗaɓe a fayin juniya na bayimɓe tammata tum ɗo ɓeɗi ɗo la juniya ɗo tara kunde ɗo saɗi ɗo hoyi ɗo weeli ɗo metti hakaza ñawu yande feere bo jamu yande feere ngenam yande feere mo mayde wasam a waɗa dow duniya ɗo bandi duniya man wayi ha to welata to je timmata al akhira bal tusiruna al hayata dunya wal akhiratu khairun wa abqa on sufta ngenam duniya ɗo ɓuri wala ko niyama ko petel ɗum beltinari famardi ngenam je timmata ɗo ha l'akhira kañum tabbitan kañum bo ɓuri welgo أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله معز من أطاع واتقى ومذل من خالف أمره وعصى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. derɗaɓe leti Allahu azza jalla kanko o teddina kala ko moƴo tani mo hulimo o toskan bo ko moƴo wuti umrore ma ko yeddimo ende seedi wala deyta ɗo ɓe gonga sina Allahu azza jalla goto wala kawtiɗɗa wo ha dewal mako ende seedi annabijo mako Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɗum jiyaɗo mako ɗum nelaɗo mako Allah salatu annabijo Muhammad e dow alel mako teriɗa mako e sahabol mako e tokkiɓe lawol annabijo ɓe boɗenga hande dargal ɓawɗon derɗaɓe huule Allahu azza jalla bana no hani Allah mo hulirte ande derɗaɓe en wiyata Allah renan ɓi adamajo renu Allah Allah renama renu Allah Allah renama ɗo hunde mawde masin derɗaɓe himɓe yatagal majum hande nanu ɗum
malla bo mi tefsitama to anani gal feere renugo Allah renta jiyaɗo je ɓuri mawnugo ɗo Allah renanamo dina maako, Allah renanamo imanaku maako, Allah renanamo ngendam maako ummata shubhaji je majjintamo lawol Allahu azza wa jal. Allah renamo sunoji je ko Allah harmini o ɓaɗata ton. Allah renanamo dina maako yake o mayrata o mayra be kalimatu shahada la ilaha illallah muhammad rasulullah. Allah maynamo dow imanaku. Ko moye reni Allah ɗon Allah renitamo. Allah renanamo dina maako kañum ɓuri mawnugo. Allah renanamo ɗume imanaku maako. Allah renanamo ngendam maako shubhaji wata nastamo. Serraɓe hande yimɓe shubhaji nastimɓe yimɓe ara ɓe yankiran Bukhari yankiran hadiseji jangada kabire ɓe wara ɓe waɗa conférence ji ha wuro ɗo he pat yahana yimɓe feere bo yanana ɓe a tammata som yahata ton goɗɗo wiyama Bukhari pat fewre o wara waɗa conférence ha wuro yimɓe yaha hulnayna o wiyama to goɗɗo ma ɓe ƴamtatamo ɗum haala mere o wara waɗa conférence ha wuro ɗo deuxiéme conférence ma kum tammi ha wuro hulnayna derraɓe ɗo pat goɗɗo mayɗo Allah rena mo irin baɗɗe ɗo yaɓata ton to nani o wiya moy wayne kay Allah rena masiba mi kam kala sunoji ko Allah harmi yimɓe yiɗɗo sukligal jeenu zamba ɗume ceede haram je o yatagal ton ceede riba o yaɓata ton. Allah rena mo dina maako yake mayugo nga nabi sallallahu alaihi wasallam to wari mayugo ɗume Allahumma nafsat nafsi faghfir laha wa in arsalta fa fasa ma tahfazu bi ibadaka salihin nabanina annabi to wiya to o Allah am ɗo ɗon ɗo yiɗi am miɗo ɗana Allah am to nini a hoti ɗon ragare ɗo yiɗi am min ma ha nder ɗo yiɗi ɗo Allah am yafam endam bay go mayra be kalimatu shahada sa Allah am to nini a ummini am bo reni yonki am be de ko a renata jeya ma labɓe bay dernaɓe ɗon woni mangol renu Allah renama Allah renanama dinama Allah renanama imanakuma Allah rena ngendama shubhaji nasata ɗum je majjintama Allah renata sunoji je ko Allah harmini pat a ɓaɗata ton Allah renanama dinama yake a mayrata amana be kalimatu shahada Allah manine dow kalimatu shahada e ko moye reni Allahu azza wa jal Allah on renata mo Allah wara fadda hakkude mako be yeddugo Allahu azza wa jalla kala geddal je yata moyte pat Allah faddal mo terraɓe rena Allahu azza wa jal e rena dina Allahu azza wa jal ga Allah may renana men dina men terraɓe ɗum ɗe wago salatu annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah may umri men ha Qur'ana wi inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid Allahumma dhal khulafai rashidin zawil maqamil ula Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa ansari sahabati wa tabi'in wa anna ma'hum bi rahmatika ya arhamar rahimin Allahumma izzil islam wal muslimina fi kulli makan Allahumma dhil ash-shirka wal mushrikina fi kulli makan Allahumma dammir a'daka a'da'in fi kulli makan Allahumma fikna lima tuhibbu wa tarda wa khudh bi nasiyatina lil birri wat taqwa Allahumma fazna wa fazlana dinana wa dunyana wa ahlana wa amwalana Allahumma fazna wa fazlana dinana wa dunyana wa ahlana wa amwalana wa zurriyatina Allahumma fazna wa fazlana dinana wa dunyana wa ahlana wa amwalana wa zurriyatina Allahumma sur awratina wa amir rawatina Allahumma ya khayra amalina khawatimaha wa khayra amalina ya awakhiraha wa khayra ayyamina yawma nalqaka ya rabbal alamin Allahumma fina li ta'atika wal amali ala mardatik Allahumma nas'aluka al-jannata ma qarraba ilayha min qawlin wa amal wa na'udhu bika Allahumma min an-nari ma qarraba ilayha min qawlin wa amal Allahumma arzuqna al-quwwata fi ta'atik wa inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik Allahumma la taj'alna min al-ghafilin Allahumma fadhna bil islam qa'imin wa fadhna bil islam qa'idin wa fadhna bil islam raqidin wa la tusmir bil a'da wal hasidin waj'alna hudatan muhtadin ghayra dallin wala mudillin ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار اللهم توفنا مع الأبرار ربنا واتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله اذكروا العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله